en garti e lefol men ɗimmol no mbiruɗen ni ko ɗum ɗo woni ko ɓe mbiyatno Yusuf wujji o wujjino sanam ma makko bamum nene makko o heeli ɗum woto bam makko oto bamum nene makko rewde sanam o nde wonno bamum nene makko ko wona l'islam wona julɗo wonno tan ha paamen alhamdulillah ɗum woni ko ɓe mbiyatno wujji wiyama kadi ala guyka ka o wujjino ko ɓoccode won jelotnoɗo damal galle o totti ɗum wiyama ala ko gertogal o wujjuno e nder diweje gonnoɗe e nder galle ɗe o totti jelotoɗoɗo wiyama ala o moftanno ko longue so eɓe ñaama o rokkoya wonɓe ɓe dañani ko ñaami wiyama kadi o wujjani hay batte wona ko suuɗi wona ko feeñi ɗum ɗo ko tummuya moɓe tummumo tan ko ɗum ɗo woni haala ka kono noon addi kaɗo haala foof aɗa andi kanko ko mamma ko nenomo on nehimo caggal mayde nene makko on ñaagui babiraɗo o mbiɗen mam makko gorgol makko banum debbo bam makko nehimo on no yiɗimo gilli cattuɗi nde nene makko maayi nde wonno nde nene makko maayi ko cukalel tokosel en kaalino gueɗo hoore to no ɗum wayi ma gorgilaɗo oɗo yiɗimo no feewi o ko mawnum bam makko mo jiide yumma e baba on sahano goram on nehimo falamma tara nden Yusufu ƴaftima waqa'at mahabbata yaquba alayhi on saha gilli babiraɗo kadi yani e makko ɓeydi no wonirno adana ni ɓeydi on o noddi bandiraɗo debbo kanko babiraɗo fa qala li ukhtihi ya ukhta sallimi ilayya Yusuf fa wallahi la aqdiru an yaghiba anni sa'atan wahida o wiye bandiraguelam dewel kanko babiraɗo mo haalde e gorgol mum Yusuf neno ɗum o wi artiranam gaay Yusuf taw ko gorgilaɗo neno Yusuf gorgilaɗo ko banum debbo Yaquba noddi gorgilaɗo wi min noon hankadin mbiɗa yiiɗi gartirana kam Yusuf mi wondiri Allah mi hattanta mi wawa munje Yusuf wirno kam goto mi wawa munje mi natti wawde munje ɗum so wirnimam goto hankadin mi anda fof no mbayatmi ni modira debbo ho heɓiri wi ala mi hokkittama Yusuf Yaquba heɓiti wi wallahi mi woppatamo mi wondiri Allah mi woppatamo ɗo maɗo wallahi ma ana bi tarika wo indak o wi ala bandiraguelam gori o wi ala mi woppatamo ɗo komi nawom presque somi joɗima mi yiyani mi anda fof no mbayatmi ni mi natti wawde munje bandira debbo heɓiri wi annene Yaquba min mi ñaagi tan sabi endam nangam e nangam haala ka heewi o wi woto tampin hoore ma mi wawa munje somi yeehi mi jiiboto mi anda mi wawa gollude hay hunde waɗi bandira debbo heɓiri da'ahu indi ayyaman andura ilayhi joni mi ñaagimama tan woppanammo ɗo ene balɗe seeɗa tan mi daramo seeɗa kam darande jogol mi dardemo de janggo so ala ɗo heddoɗo laalla zalika ene wawi noon ɗum so tawi o waɗi ɗo balɗe seeɗa tan mi wafnoro ɗum ga makko so tawi o yeehi waɗi fa faala zalika kanko Yaquba o golli ɗum o wi aha bisimilla mi accamo ɗo balɗe seeɗa tan de hewatade komi garnomo mi natti wawde munji so wirdimami tan mi jiiɓoto ɗum waɗi ɗen balɗe kanko Yaquba o wayrata yaade ƴeewoyde Yusuf jo e jo fof o yahat to Yusuf o daara ɗum o jooɗo o mooma hoore mum seeɗa o arta galle makko joni noon kanko gorgilaɗo Allah e makko sattude gilli e Yusuf o yiiɗa Yusuf immoɗon yaaha faire votre douche va faire ta douche oui mais c'est fini oui.
on saha noon kanko gorgilaɗo o fewjani Yusuf omo ƴeewano Yusuf heddori ɗon kanko ne omo ƴeewano Yusuf feere o ƴetti aɓe joguino dadol gotol o ronnogol koye bammaɓe wiyete ko Ishaqa bun Ibrahima annabi Ibrahima jibini Ishaqa jibini ɓe kamɓe ɓeeɗo aɓe jogui bammaɓe ne joguino dadol gotol aɓe dontodira ngol to banggue manggu so babiraɗo o maayi kamɓe heddiɓe ɓe kala keccuɗo duuɓi so woni debbo so woni gorko ko kañum ronata dadol ngol waɗi wa kanu yatawarasunaha bil kibar wa kanat akbaru awladi Ishaqa noon kanko debbo o ko kanko woni mawɗo e ɓiɓɓe Ishaqa wa kanat indaha woni dadol ngol wonno ko ɗo makko ɗo waɗi fa shaddatil manɗigatu ala wasaɗi Yusuf o ƴetti dadol ngol o haɓɓi e nadorde Yusuf ngol way kono sentir ni no mbiyeten tahta thiyabihi o waɗi ɗum less comci makko te kadi Yusuf ko cuhlel e on saha cuhlel tokosel caggal ɗum o haɓɓi haw gasni o ɓorni ɗum comci ɗi hetti less o rutti o wi faqattu manɗigata Ishaq o rutti o yeyni o wi min de dadol bamen donnoɗen e bamen ngol wujjama mi ronki yiide ngol waɗi fa fattashu ahlal bayti ɓe ƴeewi e dendagal galle mabɓe ɓe donki yiide dadol ngol ɓe gona wiɗi hol tawe hol nawo dadol ngol o wi mi andani ɓe ƴeewi haɓe tampi nokkuji fof ɓe ƴeewi ɓe neddi mawniraɓe fof ɓe ƴeewi ɓe jiyani caggal ɗum aɓe jaaha ɓe ƴeewa haɓe tawoy ngol e Yusuf fa wajaduha maa Yusuf wori Yaqubu heɓɓiti wi in kana faala dhalika in kana so tawi ko kanko golli ɗum ɗo so tawi ko kanko golli ɗum ɗo aha min jebbilimo to maɗo yo heddo ɗon nde wonno ko ɗum woni sharia mabɓe kadi kanko gorgilaɗo ko ɗum o waɗirno ha Yusuf heddo ɗon wona goɗɗum o waɗirno ko ha Yusuf waɓe heddade ɗon so tawi babiraɗo wi so tawi ko kanko golli nen ɗon kanko woni jogdi ndi ɗum waɗi fa amsakathu indaha hatta matat ɗum waɗi kanko gorgilaɗo o heddodi e Yusuf ha o maayi Yusuf koto makko woni kanko gorgilaɗo ko ni ɗum wayi ɗum ɗo kadi ɓe mbiyata Yusuf meeɗi wujjude ɗum ɗo wona guyka ala ko mamiraɗo o wanno feere ene horsinimo yiiɗa o yaha taw babiraɗo o yiiɗi nawdemo mamiraɗo o waɗi ndeɗo feere beele omo wawa heddade ɗon ɗum waɗi feere nde timmi nde moƴƴi nde feewi o heddiɗo mamiraɗo ɗo mamiraɗo jaafaɗo mi juumat gorgilaɗo nde wonno on ko bannu debbo bammakko ɗum waɗi kamɓe mawniraɓe ɓe mbi in yasrik faqad saraga akhun lahu min qabl oɗo so wujji ɗum hawnaki on ji sharia bammakko arti ɗo di ay bammakko accirimo ɗo gorgilaɗo sababu ne guyka gorgilaɗo wi ko kanko nayi ɗum waɗi on sharia ɓe garturoyi to Bunyamin to heddi to Yusuf to ko on sharia Yusuf fewji e ballal Allah ha Bunyamin wawi heddade toon e sharia bammaɓe so neɗɗo wujji ko kañum woni jobdi ko wujji ko kala ko wujji noon kala ko no ɗum sifori ko kanko wonata jobdi so yitama ko wujji ko joni noon ko ɗum addanno Yusuf heddade to gorgilaɗo to ha gorgilaɗo o maayi o fuɗɗi hodde to bammakko kanko ne Bunyamin ko ɗum Yusuf nangguirimo e nder feere nde fewji e ballal Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓe mbi so oɗo wujji noon hawnaki saabu mawni ko maayi ɗo wujji ko ɓooyi kaɗo guyka ɓe kalanno ɗum ɗo ɓe mbiyan noon guyka waɗi ɗo ɓe kaali ɗo tan Yusuf ine huccite mabɓe kamɓe mawniraɓe kono fa asarra ha Yusufu fi nafsi Yusufu suuɗi e nder ɓernde muɗum walam yubdiha lahum o feññinananiɓe firti ko o feññinananiɓe o ruttaniɓe konngol o haalani haɓe nani o fonno tan wiide o jogonno wiide ɗon tan yi onon kay ɓuuri bonde onon kay yi onon gujjuɗo miñon jaɗɗon e mum mbaroyi ɗon ɗum lefton ɗum mbaɗɗon ni jeeyi ɗon ɗum mbattuɗon ni ayi saabu ɗon koɓe kaali ko so wonano muñal ngal Allah loowi e Yusuf no wawno hankkadi wadde kalidde o wayno bomboni o fetta lawol gotol o yana e dow mabɓe noon kono Allah reeri Allah jaggimo Allah suuri ha o waasi firñitade ɗon saabu ɓe kesɗitini ɗon ko hiɗuno ɓingu babagu ngu saabu ɓe mbi ɗon
aha min gandi noon defe wona e duhul woni wona duhul e baabe amen woni sabu minen ɓeydo fof min meeɗa wujjude kanko noon mo woni ko meeɗi wujjude kanko no wujji joni min gandi koye kaddol nene makko woni ko toon woni ayi ɗum ɗo ne metti muñje ɗoɗi ɓe kesɗiri ni ɓingu babagu ɗon ay ɗum tan ne muusi kono Yusuf Allah muññi ɗum ɓe dutti ɓe mbi i hawnaki in yasrik fagada saraga akhullahu min qabl so wujji mawni ko meeɗi wujjude gila ko aji ɗum waɗi ɗon tan Yusuf suuɗi e nder fittaɗu mum o feññinanani ɓe o ruttani ɓe jaabowol e nder koɓe kaali ko kono noon qala antum sharrun makanan o wi e nder fittano makko e nder ɓernde makko o haaldi ɓernde o yaltinani e hunuko makko qala antum sharrun makanan o wi onon ɓuuri bondude onon ɓuuri bonde nokku onon ɓuuri bonde place golluɗon ko wallay ɓuuri bonde on golli Yusuf ko boni ko golluɗon Yusuf ko e ko golluɗon miñi ko on gujjimo onon kam gujjuɗon ko neɗɗo so Yusuf wujji kam so woodi wujjuɗo o wujji ko sentiri wona hay ɗum wona guyka onon gujjuɗon ko neɗɗo gujjuɗon ko neɗɗo akhakum min abikum wa zalamakum lahu gujjuɗon musidɗo mon e immorade bam mon toñjon ɗum ñawɗon ɗum piiɗon ɗum ha ɗeɓɗum wadde ɗum bedduɗo ɗum woynu jaltindo ɗum jeyɗon ɗum Yusuf ne miijoɗum e ɓerde mum to dari ɗo onon kay ɓuuri bonde ko mbaɗɗon c'est que duttuɗon kadi oɗon tuumaɓe guyka taw onon gujjunoɓe saraki tum Yusuf min abihi wa fa'altum bihi ma fa'altum on gujji Yusuf imorade bam makko golluɗon ɗum ko golluɗon ɗum ko joni darnoɗon mbiye Yusuf ko gujjo oɗo so wujji mawni ko meeɗi wujjude gandum onon ɓuuri bonde ko mbaɗɗon kono noon ko e nder ɓerde makko o haali kaɗo haala kanko Yusuf o yettinani ko bowal rutti noon o wi wallahu a'lam bima tasifun Allah woni gando ko ciforɗon ɗo ko kalton ɗo ko wallahi ko Allah woni gando Allah ɓuri andude ɗum waɗi Yusuf wi nangue oɗo gaddemo wona ko kanko wujji kanko tawɗon o wiyani kanko wujji noon kanko tawɗon muddo ngo e nder dingal makko e gaddemo nawen ɗo noon hankkadi cargo ari haala ari kamɓe fof ɓe laawi hankkadi sababu nde ɗo wiyande gila ɓe jaltini muudu ngo e dingal Bunyamin mawniraɗo biyeteɗo rawbiɗo nde wonno kanko woni mawɗo kamɓe fof ko kewɗo doole aha o tikki aha sababu nde kaɗo haala o wi kono ɓiɓɓe Yaquba kana banu Yaqub ida ghadibu lam yutaqu ɓiɓɓe Yaquba soɓe tikki hay goto wawanaɓe aha biyeteɗo rawbiɗo onne so tikki hay goto wawa sayinude tikkere muɗum ala fof ɗum mbawɗa wadde te wa kana ida saha alqata kullu hamilin hamlaha ida sami'at sawtuhu so tawi o wulli kanko oɗo biyeteɗo rawbiɗo mawniraɗo o so wulli kala ko nani wulago makko so tawi ko cowinoɗo ɗon tan bosata ɗon ɓiɗɗo samat Allah makko hewde doole kono noon wa kana ma'a dhalik idha massahu ahadun min wuldi Yaqub yaskunu ghadabahu kono wondude e ɗum de so tawi memimo ko ummi e Yaquba tan o deejat kala ko seki o laawi o yani Yasin so tawi ko ummi e ba mabɓe walla ko ummi e ba mabɓe memimo tan o sayat wa kana aqwal ikhwat wa ashadduhum kanko ɓuri sembulinde e dendagal e o jiidi baba walla yummo e baba kanko ɓuri ɓe sattude kadi wiyama noon wa kana dhalika sifatu shamun wiyama ɗum ɗo ko sifa shamun eyyi kono noon ko ɓuri jentilde ko rawbil jeeyi oɗo sifa alhamdulillah ɗum waɗi kanko rawbil o noddi miñiraɓe kamɓe fof o wi ngare gaay oɗo lamɗo no mi andi nde ko anda ko woni jam jam oɗo alay saago pewjenemo alay saago wooda ko mbaɗɗen joni ngare kabre kam adadul aswaq bi misra no foti jeereji goni e leydi misra ndiɗo fa qalu 10 ɓe mbi aha ko 10 jeereji 10 goni e misra qala o heɓɓiti o wiɓe
ikfuni antumul aswaqa wa ana akfikumul malik. Jone kam jehe onon keede e jeereji he kanji fof bonnede carkiteedi ha Allah bonnadi min mi yono ene lamdo mi yaha mi bonna galla lamdo mi bonna mo kanko fof. Hankadi ɓe pelliti haɓede ɓe pelliti haɓede hankadi walla so ɗum wala ngare gay aw akfuni antumul malik wa ana akfikumul aswaqa walla ngare gay joni jehe onon keede kane kam e lamdo onon fof bonnoye galle makko min mi yaha to jeereji to min goto kanji fof mi sarani mi sarkitati mi liɓaɗi. wodi an kadi ɓe carodiri ɓe pay jeereji kanko fayi galle lamɗo fa dakhalu ala yusuf ko naati ɗo yusuf ɗo kanko rawbiɗo wi e ayyuhal maliku la taruddanna alayna akhana aw la asihanna sayhatan la yabqa bi misra imra'atun hamilun illa wada'at hamlaha. e ma lamɗo he argayi minen min gardan ɗon ko yeeso min gardanno ɗo aɗan koni gonga aɗa gayi min kalde ma gonga dutta yamin joni joni musidɗo amen o walla mi wulla ɗo wullago e nder leydi misra fof hay goto heddata ko hen debbo cowiɗo so wona tellina reedu mum samat kala to yaranno ɗon samata guel ɓinguel haydi jibinede joni joni ko ɓuuri yawde musidɗo amen o gaccama o arta yamin walla mi wulla kala debbo cowinoɗo bosat joni joni reedu mum sama ɗum ko leydi ndi fof on saha tan waqamata kulla sha'ratin fi jasadihi ɗon tan leeɓol fof dari bandu makko ndu leeɓi ɗi dari hatta kharajat fi thiyabihi leeɓi ɗi dari kanji fof kala leeɓol ha yuli wutte makko o wayno pontoji ni tan yalte wutte aɗa dara leeɓol fof dari wayno hankadi no mesalal ni yuwi wutte o yalti boobal yimɓe fof dara leeɓi ɗi. on saharan faqala yusuf libnin saghir lahu ɓum ila janibi hadha famassahu aw khudh bi yadihi. yusuf ene jogui ɓiyum togo sel tan nen ɗon wi he ya immo men bamma oɗade walla jaggo jogu makko he ay cuulel ngel yeehi ɗo saki ɗo kanko rawbil ko janɗo yasin te kadi haala foof bawɗo deñudemo so wona awdi yaquba. on saaha noon cuulel ngel memimo tan mettere makko nde deecci o wayno hay batte heɓani muni gur cuulel ngel ari tan memim falamma atalahu falamma massahu sakana ghadabahu fa qala liqawti nden cuulel ngel memimo tan tikkere makko deeƴi o heɓɓi to wi mawniraɓe walla miñiraɓe mam massani min kom hole moon memɗomi ɓiɓi he hay goto amen memanima de hay goto amen memanima kanko rawbiɗo heɓiti wi inna hadha badru min badri yaquba ɗum ɗo de ko awdi e awdi yaquba ko memimi ɗo ko saabu minen senen sen tikki ala bawɗo deñude en so wona yaquba ko memɗomi ɗo o noon jeeya koye awdi yaquba on deññimi nde wonno on ko caggal makko iɓuɗi ɗum waɗi fa gadiba saniyan o tikki lawol ɗimmol kanko rawbil ɗo tikki lawol ɗimmol ɗo tan fa qaba yusuf ileyhi yusuf immi fay e makko yusuf jaggimo feri koyɗe makko fafakasahu biriji leyhi hankadi feri koyɗe makko jaggi jungo makko ngo yandinimo e leydi fafakasahu biriji leyhi wa akhadha yadan bi yadihi fa waqa ala al ard wa qala lahum antum ya ma'shara al abraniyina taz'umuna an la ahada ashaddu minkum onon argay onon abraniyankoɓe dental abraniyankoɓe oɗon ngaaƴo oɗon cikka hay goto ɓurani on hewde doole wona ɗum cikkoron hay goto ɓurani ɓe hewde doole kay an hoorema koye mabɓe jeeɗa ma hoɓe keptinanima tan ɓe gandanima ɗum waɗi falamma ra'aw ma nasala bihim wa ra'aw alla sabila ilal akhlasi walla ilal khalasi seldirta khada'u wa dhallu ɗum waɗi ɓe jii ko jippaniɓe ko ɓe jii ɓe ngala lawol fewde e ɓuccitade woni khada'u wa dhallu ɓe jankini ɓe koykini koye mabɓe ɓe ngari e lawno ɓe mbi qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban cheikhan kabiran ayi ɗo ɓe gardinedi hankadi ɓe garno ko onnude ɓe garno ko haɓede ɓe garno ko duppude ɓe garno ko jirguidde kala ko wonno e leydi he ɓe pellitino haɓede kono guille ɗe ɓe jii ko yananiɓe ko oɗo wonno mawɗo mabɓe o ɓuuri ɓe sattude doole o wawiɓe kamɓe foof ɓe jiino yusuf waɗi muni feri momo tan liɓimo jimti e dow makko so mawɗo liɓama kay hankadi en deƴat
hangari ɓe gardi yankinare ɗon ɓe keɓɓitiɓe mbi qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban cheikhan kabira ma lamɗo joni argayi min gardi jam jam min ñaaguimama ma lamɗo ayi oɗo mo jagguɗa ɗo hen omo jogui baba mo ganduɗa ko nayejo mawɗo no fewi ko nayejo ko mawɗo te kadi faama on ɗon mawɗo de yuhibbuhu akthara minna omo yiɗi gello cukalel ko ɓuuri ko yiɗi min minen ɓeeɗo wa yatasalla bihi an waladihi l haaliki omo wafnoro gello cukalel gaaɓi yi ko kalkiɗo jeeri o ɓe ganda ɓe yi ko mambiyat kalkiɗo o ko on ɓe kalda ɓe kuccodiri ɗon omo wafnoro gello cukalel ɓe yi ko kalkiɗo jeeri o te kadi wa yahzunuhu firaqihi omo suno mo sunoro ceerigu nguɗo te kadi inna lahu aban cheikhan kabiran ko mawɗo to banggue duuɓi ko mawɗo to banggue fodde saabu kanko ko annabi koye ɓiɓɓe annabaɓe kadi o jeeya joni aɗanni no mbatta lamɗo fa hud ahadana makanahu ay nanggu goto e amen wona liggantoɗoma won lomtoɗo fonno wonde ɗo goppama kanko o yaada heddiɓe kala e amen mo belɗoma nanggu ɗum darto darde makko ɗo wona ema wona e ligganademe kala ko jiɗɗa kanko noon woppumo tinno min ñaague woppumo o yaada e heddiɓe o yahto babiraɗo saabu so wona ɗum moƴƴani min ñaaguimama noon tinno min ñaaguimama sabi inna naraka minal muhsinina minen min jiima koye moƴƴinɓe golle jeeɗa fi afaalika ileyna saabu minen a timmenani min ɓeetu lawol amen gadnul a moƴƴini koɗugo amen e ko wona ɗum a moƴƴani min e dendagal alhaaliji amin gandi ka moƴƴo min jiima koye moƴƴuɓe jeeɗa koye moƴƴinɓe golle jeeɗa ka newiɗo tinno min ñaaguimama nanggu goto e amen heddoɗo oɗo ɗaccama o hoota to baabi amen so wona ɗum tan ko goɗɗum jogori kewande min yusuf heɓɓiti wi maadallah qala maadallah naudu billahi mbiɗa mooli allah mbeɗen mooli allah an naahuda illa man ndemin jaggata so wona on mo ganduɗa wajadana mata'ana indahu so wona momin tawi kakel amen ɗo mum qala maadallahi emin mooli allah dey moolare allah naudu billahi emin mooli allah an naahuda illa man ndemin jaggata so wona on wajadana mata'ana indahu so wona on momin tawi kakel amen ɗo mum min jaggata goɗɗo so wona on ayi o renti nde wonno annabaɓe ko renaɓe o wiyani so wona on gujjul on wawno wiide maadallahi an naahuda illa man saraka kono o wiyani noon o wi illa man wajadna lam yaqul man saraka taharruza min alkadib ayi ɗo ko rentade fenade so wino maadallahi an naahuda illa man saraka tan wonti fenade saabu omo andi miñiraɗo wujjani annabaɓe noon e ndena e gueɗe ɗe e moƴƴani foof ene jeeya hen fenade ɓe penata emin mooli jaggude on bawɗo wonde foof so wona mo min tawi kakel amen ɗo mum ɗo ay ko ni o wi ɓe tawi ɗon kakel mabɓe ɗum kam ne selli hay sinno ko kamɓe mbanno toon kono ɓe gandi kam o wujjani ko ɗum waɗi o wiyani illa man saraka o wiyani noon o wiyata noon ne kay ɗum ko rentade woto fende o wi inna noon isan la zalimuna ay somin jaggi ko wona momin tawi kakel amen e bagage mum somin mbaɗi noon on sahade hen kadi min goni toñɓe min tooñi somin jaggi goto mo lomtin place makko i onono mbaɗani min den kay wonti toñange minen min mbatta ɗum ala min mbatta ɗum noon ko ɗo tan kane tan darso inchallahu taala yo Allah hokku en wurde alqouranil karim yo Allah hokku en wurde qur'an mayena hen yo Allah newnanen moƴƴireji kala oɗon jarlo oɗon jaa fo en duwonima galle o foof en ñaaguima duwaw en goni maccuɓe Allah en ñaaguima Allah yen gon maccuɓe Allah ɗo guurɗen ɗo esen ma yi esen ummitimɓe foof yen cifo sifa maccuɓe Allah yo Allah waɗe ndewoɓe Allah allahumma inna abiduka banu abidika banu imaika nawasina biyadik madin fina hukmuk adlun fina qada'uk nas'aluka fi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك
أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسابقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله شفيعا لنا، اللهم اجعله شافعا لنا، اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اسكننا به الظلل وألبسنا به الحلل وادفع به عنا النقم وزدنا به من النعم واجعل به عند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين وعند ختمه من الفائزين ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ورفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبيضها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم انقلنا بالقرآن الكثير من الشقاوة إلى السعادة ومن الذل إلى العز ومن الفقر إلى الغنى يا ذا الجلال والإكرام ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخير كلها يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أعمالنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا الله عدد ما نشاء فوق السماوات والأرضين ودرجة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.